Voilà, musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum. En hewti ka émission men mo inne Ndaaru Yiɗa. Ɗon anndi tous les jeudis 22 heures, 23 heures, ko Ndaaru Yiɗa, émission mo jama aduna Allah fof habbi. Hannde noon en ari 23 heures 26 minutes, hiɗen ɗo 22 heures 26 minutes, pardon. Si Allah jaɓi, ɗen ɗo ay 23 heures 26 minutes. Hanno hiɗon anndi émission on tout temps. Haray vraiment ɗe weɗani jama fof, kala mo ndaaruma en tout cas. Non wulɗa émission o, wulɗa DJ Bella ka plateau Jama TV. Min arti takko mon ɗo, ko honto min woni, ko en face monument Colobane. Hiɗon anndi so on iwi monument Colobane on, hiɗo yarde kore yawgol Fass walla Blaise Senghor, premier BRT on, avant o hewtude makko, so on ndaari ɗon ka junngo mo ñaamo, on yiyay ɗon télévision Jama TV on. Jama TV, c'est pour vous. Jama TV ko onon. Jama TV ko pour la jeunesse. Jama TV ko pour mawɓe ɓen. Hara en salminen mawɓe ɓen, salminen sonnaaɓe ɓen, salminen kala mo Allah waɗi kadi vraiment no tagi ko satti e hoore mum, toroɗen Allah yo Allah ɗon itta mo hoore jam moƴƴere. Jama TV, c'est pour vous. Haray mi salmini on fop, mi weɗanike on. Mi andini on hannde kadi en ari ka plateau men. Kono ɗon anndi ɗen mari huunde nde annduɗaa hoore ma moɗanande. Ay, ko honɗum woni ɗum? Ko association Pottal fii Ɓantal Suusi Fori résident à Dakar. Woni hannde ko ɓen mi andi ko mi invité deux, quatre personnes. Parce que chaque ene mari représentant walla deux représentants. Pourquoi waɗɗen ɗum ɗon? Ɗon anndi ko tournoi football molanaaɗo woni ko organisa. Kono Mali fof noon, Mali fof en accaali hay e gooto. Ɗum ɗon, si Allah ɗo jaɓi, ouverture on koye dimanche aroowo ka terrain Bakayoko, Diakhali Bakayoko de Grand Yoff. Diakhali Bakayoko de Grand Yoff. Ɗum ko on terrain wonɗo ɗon, terrain waɗaaɗo synthétique, labaaɗo, fotuɗo. Haray ko homɓe woni ka organise ɗum? Ko Suusi Fooli, walla wiya l'association Pottal Ɓantal Suusi Fooli, résident à Dakar. Président on ɗon nde monsieur Abdourahim Diallo, jibinande Tunti Ɗum en aray ɗon si ɓuri ɗo seeɗa. E vice président Ousmane Koulibaly e membre ɓe heddiɓe fof en salmini ɗum, surtout ma wano délégué ɓen et tout ça. Vraiment équipe aji ɗi fof, 20 équipe kadi participe ɓen fof, en accaali hay e gooto, en salminiɓe. Mais en arta ka junngo a ñaamo, arten e, si mi trompaki, Ousmane Ceerno Ba. Ceerno Ba, voilà, Ceerno Ba Marga, himo ɗo ka junngo a ñaamo. Kanko yette Barijo on, comment on dit? Ismaila Bari. Ismaila Bari, kanko kadi ka junngo an nano ɗo. En yewtay fii, mi anndaa si ko ɗum ɗo fotata e si ko honɗum. Salmina taw yimɓe ɓe mi anndaa. Hay, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray jama on fof jarnaama, salminaama, weltanaama kala wonɓe ndaarde Jama TV. Haray ko waawi en fottinde ɗo kon, haray ko tout juste ko fii organisation Pottal Suusi Fooli on. Haray ɓe weltanaama fota wona seeɗa. D'accord. Mobilisugol jeunesse guinéen ko woni côté Dakar ɗo. Haray senndaaka. Est-ce que aɗa waawi wolande, Ismaila, ko honto e Lagine woni quand même, ko équipe hombo jogiɗa? Min ko Ismaila Bari, ko mi jeyaaɗo ka préfecture Koubiya. Koubiya, d'accord. Matakao. Koubiya dans la sous-préfecture de Missira. Ok, d'accord. Haray ko équipe amen on, Pottal fii Ɓantal Missira on présenti tournoi on, mo organisation Pottal Suusi Fooli organisé on. Équipe mon ko no innete? Ko ASC Missira. ASC Missira. D'accord. ASC Missira, ko onon doit jouer première heure. Si Allah jaɓi dimanche le 15. Inchallah. Onon e, ko onon e ɓeɗo fotta? Ko men e ɓeɗo fotta. Onon ɓeɗo, donc, iɗon, ko ɗum woni décision mon entre mon e ɓe? Parce que ɓe no wi piyay on. An, entraîneur mon on no faamini kañum, kanko jeyi ballon o. Je ne sais pas comment, kono nden, kono woni préparation mon e accueilgol supporter o avant tout d'abord, parce que aɗa anndi équipe no joua, ko supporter ɓen woni numéro 1. Sinon équipe o wata jonde au fond ka nder pelouse. Mais supporter no woodi dow, hara kay ko ne'iiɓe ɓe kelna joueur maɓɓe ɓen, ça va donner quelque chose. Kono prépare ɗon nde ñande. Donc, aba yen hew taw ka, voilà. Donc, haray ko, haray taw, haray mi weltano jama communauté guinéen ko côté Dakar ɗo kon fof. Mi acca hay gooto. Haray weltano organisation o, weltano jama sous-préfecture Missira on. Inchallah, haray min mobilise ke côté ji ɗin fof. Côté ji ɗin fof min ƴetti disposition. Haray andi min wowi organiser tournoi, journée mondiale, ñande journée gooto min ƴetta plusieurs fois. On meeɗi ƴettude combien de coupe? Min ƴetti plusieurs coupes. Journée mondiale, journée gooto, tournoi Bundes. Mais o organisation Grand CAN ɗo, sifa o tournoi ɗo, hari min participa sifa o. Est-ce que awa ɗon waawi juude o? Parce que juugol journée mondiale e juugol Grand Centre, est-ce que ɗum ko gootum? O ɗo men entraînike fii mum, men préparike, men ƴetti toutes les dispositions. Meɗen faala ƴettude o ɗo, inchallah. Haray match ouverture o le 15, haray meɗen invité on. Yahon, ndaaron commencement on ko no woni. En direct ala Jama TV. Si meɗen faala ɗo men jotto, men coordonna ka jotton ko. Na ella ɗum ɗo. Ko problème on, est-ce que journée mondiale e tournoi Grand Centre mo 20 équipes, est-ce que ɗum ko gootum? Haray ko adii ko miɗo weltano entraîneur on mo côté an ɗo, monsieur Ibrahima. Ɓe wakkam avec les joueurs. Inchallah, dirigeant on, e staff technique on fof. Haray ɗum ɗon disposition, e min ƴetti, inchallah. Mais est-ce que ko joueur e mon ɓe misira tourné juuɗe? Ka ko sélection Bourama Touré waɗani on? Il faut laɓɓinon de. Sélection amen on menen men senda. Men senda. Ay ko ɗum ador ma mi wola, hiwrade communauté guinéen ko woni Dakar ɗo kon fof senda. D'accord. Eyyi. Merci beaucoup, monsieur Thierno Marga. A nani ko Yette Barijo wowli kon. Ouais, ouais. Ɗa waawi hiwrade jama on taw avant yen artu e ɗum ɗon. D'accord. Ok, assalamu aleykum, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ka Jama TV. Haray ko min Thierno Ba Marga, jeyaaɗo e nder sous-préfecture de Badugula. Haray mi salmini. Donc ma Badugula? Ah, ko min Badugula. Mais attends, Badugula ko to vice-président woni ka maɓɓe? Ah. Ok, d'accord, mi faami. Ok, haray, ko adi kon, mi hiwrike Guinéen on fof. D'accord. Haray miɗo weltani fof. Haray, e weltanike wawɓe organiser o tournoi ɗo. D'accord. Parce que tournoi on, no préparani bien. Ouais. Haray mi hiwrike ma an DJ Bella. Merci. Mi hiwrike kala wonɗo e ndaarde, mi weltanike ɓe. Merci. Yo, assalamu aleykum. Donc, fewndo ɗo ni Badu Gula. Badugula. E AC Misira woni fodde. Non, min ko nder Badugula mi jeyaa, mais ko ASC Puuku woni ko mi naɓi. Ah, ko an woni entraîneur on? Ah, ko mi woni adjoint on. Ko an woni adjoint entraîneur on. Représentant on kadi. Mais pourquoi onon, on fotti onon ɗiɗo juugol ballon? Est-ce que haɗa ɗo wowi fottude non? Non, non, haɗa mi wawa fottude de. Ah bon? Ah, mi wawa fottude. Mais non, anndi ɓe, attention de, ɓe wawi on piide de. Ouais, ouais, ala problème. Haray affaire o ka terrain woni. Haray le 15. Min ka terrain yaakaar. Est-ce que ɗa hooli équipe ma on d'abord en tant que adjoint entraîneur? Ah, inchallah, ɗan hooli. Est-ce que an ari équipe ma on meeɗi naatde ɗi tournoi ji jani wa wonɗo joué ɗo, parce que gañiɗa, perduɗa ma joué cinq matchs. Ouais, ouais. Parce que ko tournoi mo 20 équipes. Donc, ko cinq matchs duwaɗa joude. Ouais. Est-ce que haɗa o meeɗi participude e sifa ɗi tournoi ji ka c'est la première fois? Ah oui, ari on tigi meeɗi participude e sifa mum. Ah, wona Arwod Madina Wara, 2018, organise no Kalle Claire. Aray ko min kadi tawno e représentant o, e programme o. Ah, min bokkuno ɗon on tournoi. Ɓe tawi ɗon ko préfecture Bunaya on, on ko min naɓno. D'accord. Équipe Bunaya, ASC Bunaya. ASC Bunaya. ASC Bunaya. Way, Allah waɗi, coupe on ko minen ƴetti mo. Ah, ah bon? Oh, haray ko Non, bravo, hein. Bravo, haray bravo. Oɗo coupe kadi, inchallah. Haray ko minen faalamo kadi ƴettude, inchallah. Non, équipe yawɗo o, 20 équipe o, mo kala faala coupe o. Ouais, ouais. Mi annda noon, si tawi noon ɗo wawi ƴedde coupe o, acca fof. Parce que ɓe ɗo ko wowɓe journée mondiale. Ouais, ouais. Onon ko wowɓe ƴedde coupe Grand Centre tournoi. Ouais, ouais. Mais ko jelu faalɗa wadde ɓe? Non, wonaa mo ɗiɗi rek. Ɗiɗi? 2-0 rek, inchallah. Ah. 2-0. Ara miɗo wawi. Ko match ouverture koye wonno? Ouais, ko match ouverture. Ah, kono si Allah jaɓi, ko yarte ka terrain ko. D'accord. Miɗo waɗi prêt. Ah bon? Ah, donc, ɗa mari secret ko yarte ka terrain? Non, mi waɗa secret. Miɗo waɗi prêt. Affaire on ko ka nder terrain woni, wona ka yaasi. Aja, musidɓe, e ka régime, accitanan téléphone on, parce que faut que mi yewda e jama on. Émission an on no wulɗa la, wulɗa seeɗa. Parce que déjà miɗo wulɗa jama on seeɗa, seeɗa, seeɗa. Mais lundi, inchallah, ka laaɓa e poy, hannde ɗe mari émission monaɗo lundi ka laaɓa e poy. Et puis 14h30 kadi, 15h30 aray ɗon ɗo, onon e DJ Bella Joli, 100% ambiance. Télévision on fuɗɗike golle ɗen. Mi anndinɗa on, mi arta e mon anniversaire DJ Bella Joli on, le 2 décembre, ɗum ko honto watta ko Blaise Senghor. Ko hombo woni arde joana on? Ko Kadidiatou Lelou ma watta wanna on pooɗaaru moolana le 2 décembre. Décembre no ngaɗi koy. Hiɗon anndi koy no ngaɗi. Mais hiɗon anndi parrain on ko hombo? Ko Monsieur Rahimi Diallo. Kanko woni président pottal fii ɓantal suusi fof résident à Dakar. Min noon le 2 décembre, onon e Jama TV. Acca, o wi watte 2-0. Parce que déjà nga o wawi joude compétition. An ko journée mondiale oɗa joude. O wi watte 2-0. Bien sûr. Ah bon? Joni? A simi? Joni min ka, ko adi kon, mi weltano kala jeyaɗo sous-préfecture Missirah on. Mi weltano président on, monsieur Ibrahima. Terto président, monsieur Ibrahima, monsieur Samba. O wi piede 2-0. Ɗo, min déjà presque mi préparike. Entraîneur no a préparike o pied? Min ka terrain. Non, non. Kanko andi ka télévision o woni, écoute. Mi assisay déjà. Ko min jogii fof. Ko min jogii rapportare, ko min wonta kadi fii mo ka dow. Ka nder terrain. A faami? Ka nder terrain laaɓay. Non, mais na ɗum taw. Kanko assimi ka télévision fof no reeni mo. O wi'i o piyete 2-0. Est-ce que wona ɗum renversata? Est-ce que ko woni ko renversata? Non, mais est-ce que renversata? Mi anndaa ɗum ɗon de. Ko an assimanta joueur e hoore ma. En tout cas, hiɗa waawi. Min ko mi préparike. Acca, mi ƴetta goɗɗo kadi, premier auditeur. Assalamu aleykum. Allo? Allo? Allo, on jaaraama, ɗon e jam? Eyi, nala toon. Hiɗon nodda mi honto ɗon maake honno? Allo? Allo, oui, miɗo heɗi ma grand. A nodda mi honto maake honno? Ko Alpha Ba jeyaaɗo ka district Bandani, sous-préfecture Touba Bagadaji. Merci beaucoup. Bon, miɗo heɗi ma kikiɗe ɗo. Ayi ɗo, tournoi. Ala, miɗo yiro ma DJ Bella. Merci. Miɗo yiro ɗon invité ɓe ma ɓen. Mi wirike monsieur Président Jamala Mbaɗi Ɓandinel. E jeyaaɓe ka sous-préfecture Touba Bagadaji ɓen fof, mi landike so tawi ɓe jam. D'accord. Mi wirike e directeur sportif ɓen fof kadi. Mi jarni kala mani wonɗo en e ndaarude e kala mani wonɗo en e jentaade kadi. D'accord. Haray ko Alpha Ba ñenñeere sa min ni haaldi botte nde ga fof. Hay Alpha Ba. Ñenñeere. Akasa. Kono way toon? A ko jam tun mawɗo, yettude Allah ɓuri. Haray mi hiirike kala mani jeyaaɗo ka sous-préfecture Touba Bagadaji nani. Haray on fof meɗen invite on e dimanche ka terrain Yakar Grand Yoff. Inchallah, suma kana, on est ensemble, ɓayɗa anndi Lagine fof ko lacciri e kosan. Wallahi, ko faadiraɗa o mafirta. Haray mi hirike ɓe Kafral Dubai e Buuba Yiɗar nani. D'accord. Haray mi hirike ɓen ɗon ɗiɗo noon, landike tawi ɓe jam. Men ndaari ɓe ɗo kamɓe ɗon ɗiɗo premier gagne. Haray ɗon janna to. Merci mawɗo en Sadio ɗin kadi. Merci beaucoup, Monsieur Alpha. Ah, gooto, mi heɗike DJ Bella moƴƴa on, mbayɗa anndi fii ma ko dow mawɗo, wata hula e fus, ko on est ensemble. Ko Allah moƴƴi. Ok, merci mawɗo. Merci, Monsieur Alpha, 78 116 82 38, partout e aduna Allah on télévision o ndaarede. France, ɗon faala ka WhatsApp naat ton, so naati ka WhatsApp, on hento men direct. États-Unis, la même chose. Suisse, Angleterre, la même chose. En tout cas, partout e aduna Allah on, la même chose. Afrique centrale kadi, acca, on prend quelqu'un, allô? Ah, man. On jaaraama, ɗon e jam? Nala toon. Alhamdulillah, ɗon nodda ɗon, on maake honno? Ko min Mamadou Saliou. Mamadou Saliou, mi anndaa ko télé jogiɗaa ɗon, eci ko ɗum e ɗuyta seeɗa bruit o, c'est un peu, voilà. Émission mo on ɗo mo ndaarde ɗo. Merci beaucoup, Mamadou Saliou. Kon ɓe gamen? Min ko Sigon Centre. Sigon Centre fof no noddita. Anndi Sigon e Matakaw fayde ko nokku gootu. Fayde Matakaw to. Voilà, anndi noon a yiɗo ɓe Matakaw ɓen côté Misira. Ay, ay. Voilà. Ah, mo, ok. Jooni ɗuytan en télé o seeɗa, yandi. Ay, mi ɗuytike. Merci beaucoup. Jooni noon, hiɗon anndi tournoi, so Allah jaɓi, le Suusi Fooli de Duguntunni on organise. Ko honɓe organise ko dimanche aroowo ɗo, terrain Yaakaar on, ouverture on. Ah, ouverture on, ah? Ouverture on ko nden ñande. Piiji buy noon no ton. Are fijen jalen, parce que ko sport. Ay. Ouais. Terrain on to, Grand on to. Terrain Yaakaar de Grand Yoff. Ɗa anndi sa feƴƴi CTO? Ah, lan anndi kon. Merci beaucoup. Feƴƴugol ma CTO ko à 200 pas yahata yehi terrain on ɗon. Waay, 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 nanti terrain mo on no wi'i. Merci. Terrain waɗaaɗo gazon labaaɗo kadi fewndo ɗo. Wano makko alaa e nder Sénégal taho. Ah. Vraiment. Ok. Merci beaucoup. Ok, merci. Voilà, 78 116 82 38. Anndi jama no wulɗa lan wulɗa jama ko si mi acci ligne on seeɗa yewten. Parce que Ousmane Bari, Ismaila Bari. Ismaila Bari, kanko o asirana lan o piyay ko wi en ka terrain. O ɗo noon jonni ma e sakere o wi kala ko naɓorte ka terrain kon, manam ɗon ka yawton ɗon ko ɗon o woni on en e piide taw si naton ka terrain. An noon a hoolaaki équipe ma o. Gasi on côté ɗon. E yo armo kala ko faala. Mais menen ko entraînement amen on paari. Non, ko min habbi ko match. Min miɗo waawde entraînement, ñande oɗo ara armo tun bonna entraînement. Armo makko. Landi sori, entraîneur mon o. Non, min de mais yaade suugol ballon mo min hoolori on koyngal huɓɓi, o ronki suude. Mi waɗi confiance entraîneur am o et tous les joueurs. A faamaali. Mais yawno tawi ko joueur ɓe ɗiɗo min hoolori, hewtugol amen kay sofu maɓɓe beleeji ɗon. Ceede nangi. Inchallah, mi waɗi confiance entraîneur am. Non, min miɗo anndi onon Maali koy, lan anndi on, tan sikku mi annda. Onon Maali aray on fof ɗon waɗi piyo, aray ɗon ƴoƴi gokkoy. Haray défaite. Mais wowa ƴedde défaite. A wowa, no a wawa ƴedde défaite ka petit camp. On ɗo grand ni de. 90, attends, ko 45 minutes premier mi-temps koy. 45 minutes deuxième mi-temps, 90 minutes jouata. Bien sûr, ko ɓay men tenay, inchallah. Et puis, on arbitre professionnel. Inchallah. Attention de, journée mondiale mum hawtade. So ngari ɗo passe o daɓɓe comme ko Syli National passe ta ko mi pewnde. Allez, 78 116 82 38. Assalamu alaikum. Alaikum salam. On jarama ɗon e jam? Jam tun onon le. Alhamdulillah, ɗo nodda mi ɗon make honno? Meɗen Robosi. Robosi, ɓe Robosi ɓen fof salminama. Awa. Miɗo heɗi ma, ko nu fallaɗo sonnajo jiwo. Merci beaucoup. Allez, 78 116 82 38, kala faalaɗo participe de émission on. Donc, anno min non ko pottal fi ɓantal. Suusi Foli woni ko organisani on tournoi football moɗanaɗo fuɗɗotoɗo e samedi e dimanche arowo, so Allah jaɓi. Haray fof no nodda terrain Yakar de Grand Yoff. Haray mo anda terrain Yakar, c'est ko côté Médina ga yuɗɗa. Ko sete o rewata. Ya sa feƴƴi sete o seeɗa tun, ko ɗon terrain o woni. Iwa ɓe Parcelles, Grand Yoff, HLM, sa ari ha Patte d'Oie, ka pont, a landike ɗon ko honto terrain on Yakar, ɓe holete terrain on Yakar. Parce que dimanche, so Allah jaɓi, ɓe ne heɓi goɗɗum. Ko hombo no woni ko intira o tournoi? Il faut que jama on anda ko hombo intira o tournoi. Ko autorité jo men molnaɗo Sénégal ɗo, et puis directeur jo général kadi. Woni El Hadji Mamadou Salif Sow, jibinande Kolda. Parce que kanko communauté guinéen on kala ko waɗata mo waɗi prêt, ko kanko intira o tournoi. Ko teddungal e mon, 78 116 82 38. Allo? Allo? Allo, oui. Ɗay jam? Jam tun onon le? Alhamdulillah. Émission mon on de weli men moƴƴa men. Wallahi min hayan a weli lan, an e hoore ma a weli lan. A jali de. O jali o kupi yo nene. A weli lan de. Ɗum ɗon kay acci modi mana ɗon. No waɗi o? A weli lan kala wiɗo ko mi watta kon weli mo min kadi a weli lan. Merci beaucoup. Oɗo honno Ceerno? Ouais. Kon ɗum wonɗa ko antina supporter ɓen. Maximum ɓe ara, ɓe noto. Kon ɗum matno koy ton. Parce que billet ji no woodi. Wiyano billet ji ɗin ka VIP ko 1500. Ka ouverture. Billet noon harana ka VIP ɗum ko 1000 francs waɗa. Ouais. VIP on manam no woodi julle. E anɗa hoore ma sa naati, ɗen ɗon ko obligatoire ma joɗɗa e majje. No woodi noon kay ɗa julle, sa naati, a jotto e majje, ko nden ko 1000 francs. Ouais. Est-ce que on programme supporter mon on, parce que ko match ouverture ni, la reeni o tournoi bono fere o no ɗuuɗi. Et puis fere on kadi ko goto pettoni e wadde. Ouais. Parce que on ndaari wano terrain on, c'est énorme ko yoɓa kon. Ouais. Vraiment, sono tawaka. Ka télévision, déplacement télévision on tawaka. Ouais. Déplacement arbitre ji tawaka. Ko yoɓa police wowlaka. Mais est-ce que onon kadi ɗon programme soutenugol kanko organise ɗo tournoi o? Ah oui. Ah, ɗum noon kadi, ko mi wawata wiide ɗon, haray, supporter ASC Puuko on. Haray miɗo waɗi prêt. Ah. Inchallah. Haray mi tori kadi noon, Guinée wonɓe Dakar ɗo ɓen fof. Ah. Wata ɓe lutte o surprise ɗo. Non, hay goto luttake, parce que ASC Puuku, ASC Puuku, fewndo miɗo andi ɓen ɗon no motivi, moƴƴa, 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 moƴƴa. Ouais, ouais, ouais. Mais avant tout d'abord, acca, ƴetten goɗɗo ka leñi, parce que ko Amora Sora, e nada joni. Allo? Sora yeto. Allo, oui. Mi falju, mi falju. A falju, ara falji tal ɗon. Aja, merci beaucoup. 78 116, Monsieur Rahimi no ka ligne ka télé an ɗo, ka téléphone an ɗo, Monsieur Rahimi, haray feɗo la wadde émission direct min e Misira, ino jooɗi ɗo, ASC, ASC Darou Salam. ASC Darou Salam kadi ɓe jooɗi à côté. Fewndo e wata yewde Monsieur Rahimi, le président, Souci Foli. Ah, bon, haray supporter ɓen, ko honɗum torotoɗen ɓe? Parce que il faut que supporter on ara. Parce que lettre ji invité waɗama, carte invité ji waɗama, ouais. Est-ce que onon kadi on hendike ɗum ɗon, on invite yimɓe mon ɓen ka terrain? Si, oui. D'accord. Ah, ɗum ɗo wona carte je ɗen. Min hendike ɗe, déjà ber ko min hendi kon fof min jonniri, ɓe wadde publicité kadi programme o. D'accord. Haray ko mi tori supporter on, ko ɓe aru, ɓe arda e needi. Parce que programme on, ko faalɗen koye continue. Haray ɗum ɗo waɗiraaka fii goɗɗum, ko waɗira fii connaissance Guinéen wonɓe à Dakar ɗo ɓen. Haray en torike jama o fof, kala arɗo wo yo ardu e needi, supporta équipe mum on. Haray jam hoota e jam. D'accord. Haray toujours, ɓeɗo kadi, miɗo weltani ɓe fota, wona seeɗa. Parce que équipe Ko honno weltanɗa ɓe, ɓe piyaali ma taw? Si ɓe piima kono mi weltani ɓe, parce que suusugol yaa e tournoi, wona ko weli. Et puis a fotton. E wowlu gisa. Laɓɓin, jaatigi. Laɓɓin tun. Fottugol ngol, ɗum ɗon ko ka nder terrain to. Non, parce que a wi ɓe suusi haa ɓe tawima ɓe, c'est-à-dire mana ɓe suusi haa on fotti poule. C'est-à-dire ko mana ɓe wattata ɗum. Parce que ko tournoi, yawgol tournoi wela fii. Acca, jawgol tournoi wela fii, 78 116 82 32. Allo? Allo? Waaw. Ça va, ɗa e jam? Merci beaucoup. Kala noddowo la, s'il vous plaît, a kupay télé ma walla ɗan, walla ɗuyta télé ma walla poɗɗa télé on, s'il te plaît. Sina ɗum, sa a naata e nder ga tun, min nattama toon, kisa. Wassalam. Il faut que wowla ko wowɗa ko, parce que la reeru ko eɓɓuɗa ko. Maintenant, nini, nini, ni. An a waɗi prêt, parce que ɓe ɗo, a weltanike ɓe ko ɓe suusi parti mo tournoi kon haa fotton onon. Parce que kon ɗum waɗi, tournoi o wona tournoi tosoko. Ouais. O tournoi ɗo, ko tournoi njano, woni ko organisé ɗo. Ah, ɗum ɗon, kala équipe addaɗo nder ton, haray en andi ko équipe waɗɗo prêt fii programme o. Kono noon mi weltanii ɓe bokkugol tournoi nder Mali. A jeyaaɗo e nder honto Labe? Haray, vraiment. Labe o jeyaaɗo e Kubiya o jeyaa. Kubiya. Kadi na Mali Kubiya, ah, way ko gotum. Haray toujours. Ko ɗum ɗo onon koto ɗo ko mi weltanii ɓe. Acca, ƴetta goɗɗo ka ligne 78 116 82 38. Allo? Allo? Oui. Allo, wona télé mi télé. Mi nanaali. Wona télé mi télé wonno, ko télé wonno. A ka mi télé men woni way. A jooni mi noddi wonno, mi anndaaki mo. Hombo? Émission mon noon. DJ Bella. Wiimi. Allo. Wiimi. Oui. Ko DJ Bella de wonɗa yewde ɗo ni. Mi annda noon si ko ɗiɗaɓo an o faalɗa. Ko DJ Bella, ko DJ Bella. Ko kanko wonɗa yewde ni. Allo, DJ Bella wonnaani? Ñaala to hiɗa e jam? Ɓuuɗi, ɓuuɗi. Ɓe ne jam? Alhamdulillah. Ko honno inneteɗa, nodduɗa lan honto? Ko min association Mbuli on. Na? Min ko association Mbuli on. Association? AC Bumbuli, AC Bumbuli. AC Bumbuli, ok, d'accord. Eyyi, ɗo weltama noon. Merci beaucoup, AC Bumbuli. Est-ce que ɗo waɗi prêt? No waɗi prêt, nayi ɗon coach Fuuko on noon. Ah, d'accord. Way, hara mi wirtike ma ɗon kadi, an kadi a weltanaama. Aɗa weltana, en fof, inchallah. Merci beaucoup. Ko to wonɗa? Min na jooɗi Grand Yoff. D'accord, ɗanɗa de télé o. Parce que onon Grand Yoff déjà no ɓattani on ka terrain ɗon. Na? Min déjà onon Grand Yoff ɗon ɓattani ka terrain ɗon moƴƴa. Ɗo ɓe mbaɗi ni, il faut no mobilise on supporter o moƴƴa. Yaado e mum. Voilà, yaado, il y a pas de problème. Merci beaucoup. A jaaraama. Ok. Ah, donc, oɗo Ismaïla. Ismaïla. Ceerno o, kanko o remercie ma. Ko suusuɗa ha participe de o tournoi ha fotton. Gasi ɗo, min kadi mi remercie ɓe fota. Andi, football, il faut heɓa adversaire. Ko adversaire ma on kadi hokkay ma courage de mieux faire. D'accord. Inchallah. Hara men kadi côté supporter, min prépare ke côté ji ɗin fof. Inchallah, min arda e needi, mobilisation. On andi ko ono jota, attendez, ko ono jota première 15 heures 30 minutes, coup d'envoi on. 15 heures 30 minutes. Parce que wonde supporter on niɓɓay walla ɗumanno, hara ko deuxième heure on, hara si ɗo mari supporter, mais ɓe arta kadi ɓe tawta deuxième heure on, wona c'est-à-dire wiɓe première heure ɗen ala supporter. Est-ce que on programme kadi ɓe ar law, à partir de 14 heures, fotten ka stade? Parce que menen à partir de midi, ko midi, ko 10 heures yoni. Menen hara mbeɗen ka stade. Mais mi ƴetti disposition fii mum fof, inchallah. Min tardata, min leetata. D'accord. Min yaaday kadi e needi, inchallah. D'accord. On tarda, on lotta e 78 116 82 38. E jooni, monsieur Thierno. Oui. Ko honɗum mbaɗɗa ko waynitira ɗon, jonna auditeur ɓe ma ɓen, arten kadi e, ɗon anndi tirage au sort on Lagine waɗi, Ɗuma, comment dirais-je, Coupe d'Afrique on kam waɗi. Nani la Guinée. Tirage au sort Coupe d'Afrique waɗi ɗum ko 2025. Ka, cause. 2025, merci. Haray ko ɗum jouete mi sikki ɗum. 24, ko Côte d'Ivoire ka. Côte d'Ivoire on ko organise, ko la Guinée doit no organiser de la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Colonel Mamadi Doumbouya renverse pouvoir on. Fi CAF on kadi renverse. Akasa. Donc, haray, tigi tigi on, haray vraiment, en ndaara ɗum kadi jooni seeɗa pour yo jama on anndu hannde ko affaire sport wonde e wolde. Teddungal e moɗon. Jama TV, c'est pour vous. Onon ɓe men invité ka émission Laaɓa e Poyi, salo ɗon arde. Ñande men invité goɗɗo ka émission Laaɓa e Poyi a araali. Ko wallahi ko e hoore ma men wonta. Men wolta kadi kala ko men anndi e ma. An a ala, a défendata ko on say. Men invité e fof parce que président, o président, comment dirais-je, président Moyen Guinée on ɗo. No woodi piiji ɓuri annda hoore ma jama on no ŋuni e makko. Parce que il n'est pas vrai président. Men arta e mum. Sidi Ndeylo, kanko woni président jeunesse o, men arta e makko parce que vraiment, il a rien. O fuu si ko woni waɗde alaa. Ko pagaye wi tun ɓe woni, si ɓe sohli, voilà. C'est ça, ɗum ɗon fof men accay. Men arta kadi waɗde wano Air Africaine, tout ça. Kala gérɗo hannde kadi laamu e côté communauté on, men nodday mo ka Laaɓa e Poyi ɗo, laɓɓinana men ko honɗum woni waɗande communauté on. Tawi ko pagaye wi tun, est-ce que sooɓe. Acca ko honɗum wonɗo wayntorde, haa e dimanche, so Allah jaɓi. Parce que lan anndi ono midi, convocation mon ko midi. Hara on hewti ka terrain, ko honɗum wonɗo wayntaade? Ok, haray min ko mi wata wiide, haray supporter on no habba e doole, hoore doole, doole. Haray mi profito ɗon, mi hiwro ɗo Fils de Marga. Haray on ɗon ko minen bokki hoɗo woto. Fils de Marga, artiste on. Artiste on. Haray nden ñande, mi wiimo, miɗo wiimo, yo aru law ka terrain. Parce que ko kanko woni ko jonna côté artiste invité. Haray mi hiwrike mo, mi hiwrike entraîneur amen o woni Mamadou Ba Afia, mi hiwrike supporter ASC Puuku Darou Salam o fof. Mi hiwrike communauté Guinée wonɓe Dakar ɗo men fof. Min na ɓe, ɓe waɗu feere ɓe ara ɓe tawe e o tournoi ɓe ndaara match ji ɗin. Parce que tournoi on ko tournoi njano, wona tournoi sama kala. D'accord. Haray mi hiwro ɗo kadi wona président on. Mi hiwro ɗo Monsieur Abdourahim. Monsieur Abdourahim. Fewndo mo heɗi ma, ayi, mo tami koppu téléphone o mo heɗi ma. Mi weltaniima fota. Haray miɗo hiwri ɗon kadi Ousmane Koulibaly. Ousmane, voilà. Voilà, miɗo hiwro ɗon Grand Mamadou Wuri, Wuro Duɓɓe. Haray mi hiwrike Dalo fof. D'accord. Miɗo weltani kadi ɓe, miɗo weltani ɓe, parce que min kadi ko mi wowɗo organisé, wona goonga, ko ɗo wi ko journée mondiale. Miɗo heewi organisé goɗɗum. Miɗo jogiti kadi école foot Nibouras. Nibouras. École football Nibouras. Ok. Haray miɗo winduno kaydi demande fii heɓugol synthétique. Haray tuma kaydi ndin gasi o, yalti o, mi aray kadi. A collaboré oɗo ma, oɗo ko jogi Yungu Sarboy. Inchallah, haray, voilà, haray mi ƴettay ono mari école football, mari fof. C'est-à-dire kamɓe fof, sala ko hay joore ɓe fuɗɗike yeeyde. Ah, inchallah, problème. Ko kaalis tun woni ñaamde. Min kadi lange programme o. Mbar kadi fay koye ɓe anndanɗa hoore ma, ɓe waɗede test. D'accord. Haray ɓe programme o, inchallah, haray. Dal mi weltanike o Anti Bala. Mi weltanike o grand joɗo, mi weltanike entraîneur o. Haray mi weltanike communauté Guinée o fof. Kala ka wata wonde. Haray 2-0, 2-0 ngaciriɗi. 2-0 o, inchallah, ka nder terrain ɗi. Yo no andi sa waɗi 2-0 memrete ɗo. Inchallah. An noon sa piyama kadi memitete. Ala problème. Merci. Ah, inchallah. Acca, ko ɗum wonɗa ko wayntira? Way, ok, inchallah, haray ɗo communauté guinéen on fof weltanama. Haray mi weltanike monsieur le président, Cheikh Rahim, monsieur le vice-président, Ousmane Koulibaly. Ndaaro caméra. Wondude e jamma on fof. Weltano toujours kadi entraîneur am, monsieur Ibrahima de Wakam. Wonde joueur on, capitaine et tout. Haray weltano kadi organisation Missirah on. Président, vice-président, secrétaire, trésorier, les porte-parole, toute l'organisation, haray fof no weltana fota wona seeɗa. D'accord. Inchallah moom haray ɗiɗi e ɓel, haray min torima hewtugol ka stade. Non, ɗum, oh, non, ko fiyata tultu. Sakko leeta. Allahumma. Haray menen e ɓeɗo, a yeyi meɗen waɗa ko labaka terrain. Ko labaka terrain. Ah, 2-0 on, ta signe ɗum hay nokku de. Signan ɗum Missirah. Signan ɗum Missirah. Non, non, mi jaɓa ɗum. Très vite. Inchallah. Donc 2-0 mi signana. Kanko o wima wadde 2-0, an kadi yiɗama wadde 2-0. A andi an a wawata 2-0. Parce que déjà, à moins wiya no 3-0 walla 1-0, à moins. Hara mi andi. Wima ma ta signe 2-0 on de. Ta signe. Ah, bon, inchallah, d'accord. Mi waɗa e ɓuri ɗum. Merci beaucoup. Voilà. Téléspectateur ɓe, on nani hunde nden. Ko fii tournoi football, pour la première fois, o no médiatisede. Vraiment, bravo Abdourahimi. En tout cas, e courage ko wonɗa wadde kon, e bonne continuation. Télévision Jama TV kadi compagnie si Allah jaɓi jusqu'à vous. Haa final nde ñande kadi compagnie ma arta kadi ɗo, waɗa bilan mo waɗuɗa on fof ka télévision fof kadi anda, parce que vraiment initiative mo ƴetɗa on, c'est très important. Régime, a addanay lan ko jogiɗa ka tirage on ɗon, ka la Guinée, Sénégal, Cameroun, Gambie, e Sadela. C'est-à-dire, pays ji ɗin ko gooto petti woɗɗi men. Ko Côte d'Ivoire, ko Cameroun tun woɗɗi men. Mais Sénégal ko menen hawti. Gambie ko menen hawti. E akasa. Acca, merci beaucoup. Régime haray addan men ɗum ɗon waawi feƴƴude e AC, honno kadi, parce que des AC ji ɗiɗi kay no arde. Acca, may régime. Merci beaucoup. En arti ka plateau men Jama TV. Ɗon anndi, min ni hannde invité ɓen ko no ɗuuɗi. Ɗon anndi, so wonno fii football, annduɗo football go kay no jooɗike takko an ɗo. Ɗon anndi, min miɗo anndi football foti kono ko hawri. Min aduna Allah fof no anndi, ko mi anndi football, ko si Geme no juude. ASC Geme si no juude, ɗon miɗo anndi football. Real si no juude, lan anndi football. Mais ko heddi ko mi sokka peɗa e mum. On faami? Donc, il faut nodde Ibrahima Sori hannde en tant que Ibrahima Sori, ancien capitaine équipe uji buy, e ancien kadi joueur, mo annduɗaa hoore ma ISO de Wakam, o joui ɗon championnat. Ibrahima Sori, en tout cas, o waɗi piiji buy e football. Ibrahima Sori kadi no mari centre formation wiyeteeɗo Yungu Sarboy. Yungu Sarboy noon, centre on, c'est-à-dire plutôt woni neɓata waɗa 3 ans. Parce que o heɓi 2 ans, ɓe waɗi on fête anniversaire maɓɓe ɗon ko 3 ans on suti. En tout cas, o yewta en ko honno woniri. Et puis kadi, kanko woni entraîneur AC Missirah on, o programme, no tournoi on programme on, en arta e mum e nder 30 minutes, parce que ɗon anndi ko saati ko laaɗi. Jama TV min noon ko fii mon. Ñande fof ñande koko weli ɗum en addanta on. O yewta en noon kadi entre Sénégal, la Guinée, Gambie, Cameroun, ka Coupe d'Afrique 2024 o Côte d'Ivoire. Ibrahima Sori, assalamu aleykum. Assalamu aleykum, DJ Bella Joli. Merci beaucoup avant tout d'abord. Haray miɗo remercier ma moƴƴa, miɗo remercier haray kadi toutes les personnels de Jama TV, y compris le directeur général, à l'occurrence de monsieur Mamadou Wuri. Donc mi salmina kadi téléspectateur ɓe Jama TV ɓen fof wonɓe ndarude à travers du monde. Haray miɗo wima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Ibrahima Sori, fewno ɗo ni, en yii tirage Lagine on. En yii tirage, ko Lagine poule mo tawa on. Oui. Est-ce que aɗa wawi expliquande men seeɗa ko honno ɗi poule ji walori e ko honno ɗi poule ji jouirte? Parce que 2024 ko Côte d'Ivoire woni ko organise. Mais avant hari ko Lagine woni ko organise. Pourquoi itta Lagine? Parce que 2024 ko Lagine ɗon organisé. No, Guinée ko 2025, you know. Lagine ko 2025 wonno candidat. Mais noon ɓay a anndi e wata natugol e détail ji buy no toon. Non, mais il faut noon naata e détail. Ɗa anndi football on quand même n'est pas lié à la politique. Donc haray en tout cas e woduno toon piihoyi seeɗa hoy. Ko haɗuno déjà haray CAF on jonna en haray organisation on. Donc piijoy wano on koy. Non, là, ko ɗum mi attiranma ɗo jooni. Min ni parce que la politique n'est pas liée au football. Donc C'est-à-dire ko politique on e football on, non, c'est-à-dire ko politique on e football ɓe hiɓɓindiri. Non, non, bien, non, non. Déjà, eɗa anndi déjà étape mo wonɗen on fewndo ɗo. Parce que ɗon e wawata nadde on domaine ɗon quoi, ko ɗum waɗi si mi wii. Ɗon on e waɗa ɗum ɗon stand-by, walla nen ɗon ɗa. Donc yewten ko fewndi kon. D'accord. Jooni noon Lagine Sénégal fotti, Lagine Sénégal fotti poule. Oui. Ko premier match ɓe jota ka ko deuxième ka ko troisième match? Ah, ɗon selon quand même jooni no ɓe départagiri noon jooni. Donc haray ɗon on en anndi déjà poule mo ɓe woni on. En anndi Sénégal, Guinée, Cameroun et la Gambie. Donc déjà trois pays anndanɗa hoore ma wonɗi ka sous-région ɗo. Kañum ma équipe Afrique centrale gooto, ɗum woni Cameroun. Donc haray noon ko équipe ji anndanɗa hoore ma wowtondirɗe kadi. Donc à part de la Gambie, donc Guinée no anndi Cameroun haa waali ɗaani. Cameroun kadi no anndi Guinée haa waali ɗaani. Donc ɗa hooli Guinée no waawi piide Cameroun? Bien sûr, pourquoi pas. Ah, la Guinée no mari hannde on équipe wawɗo piide Cameroun. Parce que fewndo ni équipe o Guinée on no markude partout. Bien sûr. No markude vraiment, je ne sais pas est-ce que ɓe waɗay fulla e fayda, ɓe yalta e o poule maɓɓe, parce que poule o no teddi. Sénégal, Cameroun, Gambie. Parce que Gambie jooni ɓe woni vraiment, voilà. Oui, oui, ɓe woni kamɓe kadi grande nation de football. Donc à travers haray ɗi année ji feƴƴuɗi ɗo, vraiment e yi progression moƴƴa e football gambien o. Déjà anndi ko ɗum ɓe netta toujours, hunde fof hunde ka bas âge. Anndi si pépinière o moƴƴi, hannde kadi ko hedditi ko moƴƴay. Donc depuis ɓe focalise anndanɗa hoore ma e petit catégorie on, en tout cas ils ont en tout cas répondu à l'appel du football africain. D'accord. Déjà surtout ɓe heɓi cadet ji moƴƴi, ɓe heɓi junior moƴƴo. Donc base on ko toon fuɗɗi. Donc hannde c'est ça qui a constitué hannde en tout cas la Gambie a une grande équipe de football. Parce que vraiment sa nani jaari jaari maɓɓe on ko ɓe qualifié ɗo. Oui, ça a été très difficile, ça a été compliqué. Donc et puis ɗa anndi ɓe piino Guinée kadi wesey. Bien sûr. Coupe d'Afrique, oui, Coupe d'Afrique feƴƴunoɗo ɗo on ko kamɓe déjà éliminé la Guinée. Donc à la dernière minute. Donc personne n'attendait pas. Mais hiɗa anndi ɗum ɗon ko histoire men non. Anndi la Guinée toujours, l'histoire retiendra. Donc, mais quand même cette fois-ci, nous devrons prendre quand même notre précaution avant la lettre. Attends, mais Sénégal, Guinée, ko ɗum marɗa ko lala? Non, Sénégal, Guinée, c'est des pays voisins. Bon, en fait, ko pays ji anndanɗa hoore ma wowtuɗi fottugol kadi. Mais wayri noon. Wayri, wayri depuis presque 2006. Donc wayrɗen fotti. No ɓe fottiti ɗo kay? Pardon, dernier CAN non, oui, dernier CAN, excuse-moi, voilà. Excuse-moi quand même. Dernier Coupe d'Afrique des Nations ɗo, anndi ɓe fotti, mais ko match nul. Ɓe waɗi 0-0. Ɓe waɗi 0-0. Mais c'était un match tendu, un match anndanɗa hoore ma vraiment e wonnoɗo haute dimension en fait. Oui. Parce que hari la Guinée no huuli, Sénégal no huuli. Ko ɗum kamɓe ɗiɗo ɓe tawi ma ɓe waɗa match nul 0-0. C'est obligé parce que hari nde ñande Guinée no feeti fen. Franchement, donc anndi ça n'a pas été facile quand même entre les deux côtés. Mais quand même, match on était départagé par un match nul. D'accord. Bon, concernant le Cameroun, donc Cameroun quand même a une bonne équipe. Mais sache que fait actuellement, la Guinée no mari équipe, no mari anndanɗa hoore ma, joueur ɓe anndanɗa hoore ma, wonɓe en forme. surtout les lignes d'attaque. Actuellement, en yii comme le Serhou Guirassy, donc qui joue en tout cas en Allemagne, en Stuttgart. Donc actuellement, qui fait feu et flamme. Nani fewndo kanko woni meilleur buteur. Bien sûr, bien sûr. Donc hannde ko waɗi kon kadi, franchement, attaquant jo meeɗaali waɗugol ɗum e Bundesliga. Ah bon? Bien sûr. Actuellement, imo mari 13 buts. Donc, huit matchs. E nder combien de journées? Huit journées. Journées, oui. Il a 13 buts. 13 buts. Donc, cela veut dire, hannde, Serhou Guirassy, en tout cas, o waɗi ko goɗɗo waɗaali, en tout cas, championnat Allemagne, Bundesliga. Ah bon? Oui. Donc, attends, deuxième attaque on, parce que no woodi attaque, no woodi wonɓe markude kadi arana kanko. Non, bien sûr, no woodi wonɓe markude, mais on en parle quand même de l'actualité. Donc, on en parle de Serhou Guirassy parce que lui, il nous concerne étant guinéen. Donc, hannde, on va parler de Serhou Guirassy. Donc, parce que en yii tirage au sort on waɗaama. Donc, hiɗen fokkiti jouugol Coupe d'Afrique des Nations. Et je pense que. Mais c'est même Naby Keita, non, blessé kadi ka? Bon, Naby Keita, il a repris déjà, anndi nde hay mo blessé, mais o fuɗɗitike. Donc, Naby Keita, actuellement, e waawi. Mais actuellement, comptons en tout cas ce qu'on a aujourd'hui. Ko wonɗe yiide kon fewndo ɗo. Fewndo ɗo, en alaa haalde fii Naby Keita. Parce que en yii, en heɓii, anndanɗaa hoore ma, wonɗo waɗde ko ɓuri ko Naby Keita wonno waɗde ko. Donc, on va compter, anndanɗaa hoore ma, e Serhou Guirassy. Est-ce que Naby Keita, c'est lui ko chance o ɓurno heɓude? Parce que déjà, Liverpool, hay markugol makko toon, c'est-à-dire, c'est pas, na, ha. Bon, Naby Keita, on peut parler vraiment, donc il est malchanceux en fait, et surtout à chaque fois il se blesse. Bon, là, c'est pas destiné à un footballeur. À chaque fois, blessure, petite blessure, donc ça réduit la forme donc du joueur. Mais toute façon, quand même, on n'a pas le choix. Parce qu'à chaque fois, on demande pourquoi Naby Keita arrive à se blesser à chaque fois. Mais anndi tun piiji goo no woodi kadi. Donc, on ne peut pas parler, donc, surtout à l'interne. Bon, mais en tout cas, toroɗen Allah tun, en tout cas, qui revient sur son meilleure forme avant la CAN. Merci beaucoup. 78 116 82 38, kala faalaɗo participer de lanndo Ibrahima Sori, mi arta jooni mum. Ɗo salminten kala équipe Alliance de la sous-région. Remercier en kala mo ɗaaroma, en tout cas, yawno concert on, Douta Seck le 2 octobre. Yehi kadi concert on, Blaise Senghor le 7 octobre. Haray vraiment mi weltanike fop, mi accaali hay gooto. En nom de président Malal Bari Bantingel, Safiatou, secrétaire général o, Mamadou Binta, chargé de mobilisation on, Jumayatou, chargé de social. Donc, kanko Dio Diallo, la présidente, salminen Aïssatou Koundara, vice-présidente makko on, salminen Aïssa kadi, chargé de l'organisation ka Femini. Vraiment, haray ɗe weltani équipe Alliance fof, ummude Grand Yoff, ummu en e ummude ɓe fo, pardon, Liberté 6. On fop, haray ɗon salmina. Mi annditina on tout le 2 décembre, so Allah jaɓi, anniversaire DJ Bella Joli lon, ɗum konto watta ko Blaise Senghor, ɗum ko anniversaire émission ji mon waɗayɗi ɗo ɗin ka télévision mon Jama TV. Ko hombo non artiste hombo ɗen e adde, en adda e Kadiatou Leluma, parce que ɗon anndi min toujours, si mi waɗa e hunde, mi watta ko fanɗi, ko mi watta ko janɗi. Hara en salmini jama on fop. Merci beaucoup. Haray numéro téléphone on kono wayno 78 116 82 38. Ibrahima Sori, jogiiɗo centre formation mo ene Yungu Sarboy. Kono ɗum, kono fewndorɗon ɗon? Oui, merci beaucoup, DJ Bella Joli. Déjà, hannde, harɗe yewtude ɗo fii tournoi de football organisé par l'association de Potal Souci Folie. Donc, résident à Dakar, plus précisément le président Rahimi Diallo. Rahim Diallo de Duguntuni, Mali. Donc, on le remercie. Dougou. Tunti Duguntuni. On le remercie infiniment parce que anndi, c'est un jeune engagé, un jeune déterminé. Donc, en tout cas, qui a la volonté de faire. Et haray, c'est un homme à accompagner et à soutenir. Donc, parce que sa heɓi sukaaɓe ɗo, marɓe suka o ambition ɗo, il faut les soutenir. C'est très important dans l'avenir. Merci beaucoup. 78 116 82 38. Allô? Allô, oui. On jaaraama, ɗon e jam? Jam tun, nala toon. Alhamdulillah, ɗon noddanmi honto ɗon maake honno? Mi hawlike innde nde. D'accord, jooni ko honno mi yoɓiroyta? Na? La, miɗo heɗi on jooni. Yeah, ko partage dugol e frère Ibrahim ɗon seeɗa. Ouais, merci, Prési. Yo, man. Ouais, mi nani mo explica ɗon fii performance Guirassy on. Donc, 7 mars, 13 buts. Donc, disons 14 mars, 14 buts presque. Parce que sa calcule ko barrage ɓe iwri. Si ɓe, so ari o ƴawni ɓe fewndo ɓe premier. Ah bon? Bien sûr. Championnat. Donc, ɗum ɗon tun ko buy quoi. Donc, mais wona e kanko tun konteten. Parce que woɓɓe no ton. Donc, woɓɓe no ton. Si yawti e ɗum ɗon, en innata hannde en kontay e o wonɗo blessude ɗo bimbi e kikiɗe. Malgré que c'est le chouchou de Kaba Diawara. Bien sûr, bien sûr. Donc, paykoy goo no ton. Oui. Ko ɓen ɗon doit mo remplacer, parce que il faut heɓo ko épaula Guirassy, ko jonna mo ballon je ɗen o marka. Ouais. Oui. Donc, premier match, ko enen e Cameroun. Ah bon? Oui. Deuxième match, enen e Gambie. Troisième match. Hara en qualifié. Awa, hara enen e ceepu. Haray ko enen, he, a gasa. Awa, donc ko golle quoi, en fait. Donc, non, andi sen qualifié, en accay tun no waɗi wo jooni. Non, na no waɗi o, ko torotoɗen Allah. Ko yo tawara Allah football on no wondi e men. Si tawi andi ballon no a biscuit. Naam. Donc, wona ka tuuɗa ɗon helaɗa. Wallahi. Voilà, donc iɗa waawi yahde ɗo inna équipement o moƴƴa, ɓe yaha haa ɓe yewtoya final. Bien sûr. Donc, fof ko chance on compte quoi. Wallahi, wallahi. Voilà, mais non, haray ko mari ɗon pose question Ibrahima en tant que entraîneur spécialiste, encadreur. Kanko ko solution on mbo yiyani Guinée. Ouais. D'accord. Merci beaucoup, haray, mon frère. Haray, mi weltike moƴƴa. Vraiment, question on, vraiment, c'est très pertinente. Parce que hannde, on est là pour en discuter, donc, du football guinéen. Donc, haray no haalirɗon non, je suis entièrement d'accord avec vous. On ne peut pas compter sur une seule personne, en l'occurrence de Serhou Guirassy, mais simplement, on parle de la performance du joueur. Donc, haray non, e hannde eɗen anndi joueur ɓe buy no toon, déjà, ɓe wonɓe briyude fen ɗo ka club ji mum. Parce que si ka ligne d'attaque, sen ndaari fen ɗo, wona Serhou Guirassy mo briyude. Morgan Guilavogui à Lens, actuellement, il était en blessure, mais il est revenu quand même en super forme. Donc, ouais, ça, c'est sûr. Bayo kadi, ça fait un certain temps, hari o baissi. Donc, ko Arnaud Lille, mais to ɓe prêti mo kadi, vraiment, actuellement, kanko kadi, il revient quand même en super forme. Donc, ligne d'attaque men on, hiɗen waɗi yaakaar e ligne d'attaque on. Donc, au milieu du terrain, actuellement, hiɗen mari, anndanɗa hoore ma, potentialité ji, vraiment, e kelɗuɗi. Si tawi no wirɗa non nanen Kaba Diawara, o waawi hejjudude e joueur ɓen. Parce que sen ndaari wona ka Morlay Cissé on, problème mo heɓidi e makko on, vraiment, ka mo duwaaka heɓude e staff, anndanɗa hoore ma, e staff e équipe on. C'est pas normal du tout. Donc, Mais ɗon kadi, monsieur Ibrahim. Oui. Morlay. Oui. Kaba alaa mo jouinde poste makko? Oui, bien sûr. Ça aussi. Voilà. Ça aussi, kanko tigi o yewti. Parce que menen tigi woodi ɓe men yewti. A faami? Ceux qui sont proches de l'équipe nationale. Ouais. Yewti e ɗum ɗon, on faami? Parce que hay ka ko woni haɓindinde joueur ɓen kon ton, faut que ɓe ndaara ɗum ɗon. Donc, hannde, en tant que hiɗon échange de. Oui. E Morlay, yo ɓe wattan en mo ɓaawo attaquant jo on. Bien sûr, bien sûr. Voilà. Bien sûr. Parce que Morlay Silla, fof yii mo ko wonno Orea, vraiment position mo jouata on. E hannde position mo oya woni mo jouinde on équipe nationale. E vraiment, il est dans les difficultés quand même. Voilà. Ah oui. Parce que sa ndaari hay Arouca, ka club makko, ka ɓe fijinta mo ɗon, c'est derrière quand même les attaquants. Donc, il est libre dans le terrain. Donc, mais ça, voilà. Joueur jo wonnoɗo liberté, marɗo liberté. Messi, quoi. Voilà, Messi. Voilà. Wonɗo marɗo liberté dans le jeu. Yaafo ɗo, non, ko ɗo woni Messi, voilà. Quoi. Oui, c'est la même chose. Non, moi, mi yiɗaa wolde nde Messi. Il peut être le Messi guinéen. Mais mi wala wolde nde, mi yiɗaa no wolde nde Messi. Non, il a prouvé, mon frère. Il a prouvé. Ah, ouais, Cristiano Ronaldo. Bien sûr. Non, c'est la même chose. Donc, maintenant, et aussi, Ibrahima. Oui. Il y a un cas à souligner. Oui. Il n'a qu'à faire revenir Madi Camara. Madi Camara, andi ko chaque fois, min Madi Camara, no wonde yewtude ɗo ni, Madi Camara, j'ai été avec lui un an ici à Ouakam. Lorsqu'il a quitté à l'AS Kaloum, o ari ɗo, mi wondi ɗo un an. En ce moment, il était blessé. Donc, hari mo e fii voyage makko on, yahgol France. Donc, No, Madi ɗum ɗo, en fof ɗen anndi mo, voilà, Madi. Mais Madi Camara, problème, ko mi wima kon ɗo, problème interne équipe nationale la Guinée on, ko la Guinée tun mari ɗum ɗo. Parce que la Guinée Ouais, si tawi a ala jaajiraawo keleteeɗo, a ala yoɓanoo ma mbuuɗi, a jouata ka équipe nationale. C'est grave, c'est grave. À chaque fois, entraîneur jon, vraiment, ɓe alaa mo haalande goonga nder ton, tigi tigi on. Ça, c'est sûr. Ça, c'est sûr. Parce que anndi noon ko ɗum addi ɗum. Parce que ko honɗum les anciens de Syli national, ɓe alaa jaɓude ɓen, ɓe ɓannude ɓe ɗon. Parce que si a ndaari won Abdou Salam Sow en, anndi on o jaɓataa yawre. Piiji goo no Ndin ngayori ɓe ɓannataa nde ɗon. O jaɓataa. Abdou Salam Sow, anndi o kaasay. Parce que buñɗo e entraîneur, on alaa mo. Ayi. Ouais. Donc, cela veut dire, faut qu'il y a des gens, anndanɗaa hoore ma, qui sont durs. Dari, par exemple, waawa ɓe haalugol goonga, haalana mo goonga. En tout cas, sinon, ça ne peut pas marcher. Min ni, wona ɓe ɓe répétu comme erreur yawtuɗo on, ƴettugol ɗo Pascal Fendi noon, ɓe naɓa mo toon, o nanga e amugol ɗon. Non, Pascal, il est trop timide. Pascal, il est trop timide. Même hiɗa anndi, foyay fewndo o jouayno. Pascal, il est trop timide. Donc, anndi ko wona ɓeeɗa haaliranta noon goonga. Donc, ɓe waawata, parce que wona jambobo en, men anndi jambobo en fof anndi, anndanɗa hannde ma hoore. Si halfinaama équipe nationale la Guinée o, o naɓay mo. Ayi, parce que ɓe mari, anndanɗa hoore ma, nden ɓernde. C'est-à-dire, Prési, voilà. Mi kuɓɓaama, parce que sa nani wono Sénégal, ɓe hettude Afia o, nde ɓe ƴettuno ancien gloire on fof, ancien gloire on ɓe waɗi, et puis ɓe ƴenni joueur jo kadi annduɗo ballon, joueur ɗo Coupe du Monde arti. Parce que anndi, ɗum kadi ça joue, hein. Parce que a waawi yawde, si a waawi jouer ballon haa jonɗa no, mais sa jouaali Coupe du Monde, a heɓaali coupe hay fus, c'est duma ka club uji ma. A darto innaɗa, a janngoya, waɗa formation seeɗa, ɗum a ara tun, ɓe ƴetta, ɓe waɗa giɗaale, ɓe ƴetta équipe on, ɓe jonna ma. Ndaaru Sénégal, ɓe heɓude ɗo janngo, nde ɓe ƴettuno ancien gloire ji ɗin, ɓe inni mi jonno équipe on, mais wone hakkunde mon, concert on hakkunde mon, wonon huunde wootere. Tu vois, ndaaru, après ɓe joué, ɓe addoy coupe. Mais mais noon ɗon kadi, ɗon anndi Sénégal o équipe maɓɓe ɗo, Aliou Cissé neeɓidi e maɓɓe. Voilà. A faami? Gila ko naɓunooɓe ka Jeux Olympiques, ka mondial, o artidi e maɓɓe. Ɓe ƴetti mo, ɓe jonni mo équipe nationale on. Tawi El Hadj Diouf no yaltude. O continue. Donc, ƴetti duuɓi quoi, mais a yii bireediwal ngal waɗaama beer quoi. Non, c'est le même déjà, anndi Aliou Cissé, fewndo ko haalɗa ɗon kon, ko ƴettuno olympique on, anndi ko ɓen kadi ardi ka équipe nationale. Parce que sa ndaari wona e catégorie maɓɓe on ɗon, e génération Sadio Mané on, kañum e Stéphane Badji, on ɗo Casa Sport on. Donc, avec les Kara Mbodj, Kara Mbodj, waay, bon, waay, Ousmane Mané de Diamba, de Souaré de Diamba, donc de Idrissa Gana Gueye. Donc, ɓen ɗon fof ko même génération non. Ardunoo ɗon. Ko ɓen naɓo ƴawno kadi ka olympique. Donc, ɓe seedaali. Enen noon, enen noon problème men on, ko on problème, ɓe mari on problème. A anndi, calculi, ndaaru o olympique men ɗo, yawno ɓen ɗo neeɓaali juillet o olympique ɗo. Moins de 23. Moins de 23 ans. Regarde, Cissé, l'ancien joueur de l'équipe nationale. Ɓe addi mo. Ɓe yi performance makko, waɗi, en tout cas, un excellent travail. Mais à la dernière minute, a yi ko ɓe waɗi xeex nder ton haa ɓe itti mo. Donc, ça n'est pas le, enen ko Jooni, monsieur Ibrahima. Oui. Dernière question, ko honno woni problème Guinée on tigi, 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 réellement? Oui, ko côté infrastructure ka ko honno? Non, ce qu'il y a côté football on, la Guinée, ko ɗum wonɗen haalde. Déjà, Guinée, ɓe jonnata yimɓe maîtrise ɓe anndanɗa hoore ma hunden, hunden. C'est grave. Parce que wona hay Kaba Diawara. On parle de Kaba Diawara, c'est l'entraîneur principal de l'équipe nationale. Mais hiɗa anndi Kaba Diawara, o waɗaali formation entraîneur. Mais pourquoi ɓe jonni mo ɗo? On ko management waɗi. Il a fait le management. Anndi Donc, c'est-à-dire, o alaa diplôme entraîneur. Non, ce qu'il y a, imo waawi ɗaɓɓude. diplôme, ɗa wawi yawde ɗo mon, mais no waɗɗo formation entraîneur e waɗɗo management, c'est différent. C'est différent. Management ɗum ko yeey, management ɗum ko yeeygol joueur, voilà, yaha to, voilà, c'est ça. Ah, est-ce que tu vois? Donc c'est ça le grand problème, parce que hannde, hannde, a anndi Kanfory Lappé Bangoura. Kanfory Lappé Bangoura, anndanɗa hoore ma, ko waɗɗo diplôme, anndanɗa hoore ma, waɗi formation makko, han heɓi diplôme makko, entraîneur. Il a fait. Donc il a fait ses formations. Mais Kaba Diawara, ko management waɗi. Donc, c'est-à-dire, problème on ko ka, voilà. Merci. Donc, c'est ça, il faut comprendre les choses. Hannde ko ɗum yimɓe haali, disons, mais enen ka men, en jonnata gonga ɓe a toori ndi, moɗo ndiyam. C'est ça le grand problème. Ko on difficulté maɓɓe. Ɗum, Ibrahima. Oui. E nder nde ɓe posuno Guirassy question Canal. Ko ɗum ɗo ko haalɗa ɗo tigi o haali. Oui. Oui. Ɗum ɗon o suuɗano. Oui. Woni soya change attitude mum o. Ene woni classe de joueur ɓe ɓen ka terrain ɓen ɗon tun. Ɓe heɓi kamɓe jonnooɓe ballon yeeso. Merci. Ɓe waɗay golle maɓɓe ɗen. Merci bien. Ndaro hay Sekou Guirassy. Ndaro hay Sekou Guirassy. Donc aray ko aɗo mi ɗowti on, e si ɓuri ɗo. Merci beaucoup, Prési. Merci beaucoup. Prési, mi weltike nani, mi hiwrike ɗon, voilà. Merci, merci beaucoup. Voilà, Prési Sellu ni. Oui. Andi, an andi taali mo, mais ko Prési Sellu. Oui. Ah, ok. Voilà, en salmini mo moƴƴa, moƴƴa, vraiment. Weltanike mo moƴƴa. Donc, kanko ni jogii tigi bi fulo wara en salmini ɓe. Salmini Magada Black Family aussi. C'est un grand monsieur. Voilà. Arten noon ka tournoi Suusi Fori résident à Dakar. Oui, oui. A yii o programme ɗo, Monsieur Abdourahimi woni ko programme ɗum ɗo. Oui. O nodditi communauté guinéen on fof, ɓe nootiimo kadi. Parce que a ittunaama 20 équipes, hari en innaali dey waɗaali Dakar ɗo, kono ko journée mondiale yiyen ɗo. Ko journée mondiale waɗayno. Mais kanko, o wii tun piri souffleur ndun, fop nootiimo. E kono yiɗa e on programme makko ɗon en tant que jeune, an kadi atte waɗno ka côté sportif? Oui, merci beaucoup. Déjà, DJ Bella Joli, mi weltanike ma ɗon. E haray toujours ko e tournoi haray fotti foli o wonde yewde fii mum. Début o, inchallah, dimanche. Donc, à partir de 14h30, au niveau du terrain Bakayoko, donc, de Grand Yoff, ancien Yakar. Ouais. Donc, haray kono haalirɗa noon. Ouais. Anndi tournoi 20 équipes on, e falno addude difficulté seeɗa. Ouais, ouais. Donc, lors du tirage au sort on. Donc, hari ko 16 équipes o eɓɓuno waɗugol. Cela veut dire, sen fiji premier tour on, automatiquement on part quart de finale. Ouais. Donc, mais est-ce que ha jooni ko ɗum mi sikki kam c'est Oui, bien sûr, mais, bien sûr, mais no change ɗon on seeɗa. Donc, change no seeɗa parce qu'il y avait quatre équipes qui est revenu, justement, ɓe ndaari ɓe tawi sur le plan organisationnel, donc de monsieur Abdourahim, e façon no faala naɓirde non, cette fois-ci, vraiment c'est différent par rapport haray e organisation ji goo. Kamɓe kadi ɓe wi engouement, justement, d'avoir participé automatiquement e tournoi on. A anndi, c'est quelque chose, anndanɗa hoore ma, qu'on aime, et c'est quelque chose qu'on devrait accompagner, anndanɗa hoore ma, pour la réussite totale de ce tournoi. D'accord. Donc, haray ɓe augmente quatre équipes e nder, e hoore saison, woni 20. 20 équipes. Donc, cela veut dire qu'on a fait quatre poules de cinq. Voilà, quatre poules de cinq. Quatre poules de cinq. Ok. Donc, vi, fii no lannira heña, hara sonjaaki, parce que anndi no woodi tournoi ji ɗi dogiraaɗi ɗo hitaande. Donc, ça n'a pas de sens. Ouais. Alaa sens. Tournoi hannde si fuɗɗike normalement, ko ɓay tun enen, hiɗa anndi ɓay Allah waɗi enen en aru hoccitagol. Ko ɗum waɗi, sinaa ɗum tournoi ko ñande o ñande doit jouer. Ouais, ouais. Kono anndi enen grâce à la communauté. Ouais, ça, gonga ɓe qui vit jour en jour, marɓe golleeji woɓɓe, on est obligé de satisfaire en tout cas la communauté, surtout waɗɗen semaine par semaine. D'accord. Waɗɗen samedi e dimanche. Ko ɗum haray weltingol communauté men on, vraiment yiitindingol kañum kadi communauté on. Après, dimanche par dimanche, poule ji ɗin ko honno ɗi jouirta? Maanaam, jooni, anndi ɗo chaque poule ko jelo yaltata e nder poule on. Parce que anndi c'est très important. Explique ɗum ɗon kay ka télévision ɗo. Jama on faama, chaque poule, poule de cinq. C'est-à-dire chaque équipe jouay cinq matchs. Chaque poule, chaque équipe joue quatre matchs. Oui. Ça joue quatre matchs, mais c'est trois, voilà. Anndi ɗon tato on yiltoto. Parce que ko ɗum ɗon kadi waɗiranno. No wawno waɗde, no wawno mari deux façons. No wawno waɗde huitième de finale, quoi. No wawno waɗde deux façons. No wawno waɗde jouer hara ko gooto yiltoto, heddo nayo. Kono vi, anndanɗa hoore ma occupation terrain ji ɗi. Kono no wolirɗa jooni noon. Voilà, no mi Parce que championnat déjà no arde. Championnat no arde. Voilà. Sa inni a waɗay noon, championnat nde wonde ko dimanche ɗum joguirta. Voilà. Wonde samedi tun. Si tawi noon enen ko on jour ɗon tun marɗe. A anndi ɓe accitata fii championnat on ɓe jonnay. Donc fii tournoi on. Donc min ndaari on a jugé nécessaire ka organisation ton fotta ndaara tawa fii yawnugol tournoi on. Donc waɗɗen haray trois o yiltoto, ɗiɗo qualifia. Comme no wonirno ka 16 équipes ɗon. Voilà. Anndi ka 16 équipes, ara si ɗum ɗon ko quart de finale direct, après, voilà, ok. Donc ko noon organisation on, commission. C'est-à-dire si mi faami premier tour on 12 équipes yiltoto. Merci. Merci. Donc, heddo huit. Oui, heddo huit. Merci beaucoup. Donc heddo huit équipes, ko ɓen ɗon jouata quart de finale. Si ɓe joui ɗon ɗon haray ko éliminatoire direct wona yeheede. D'accord. Quart de finale, après quart de finale, demi-finale. Donc haray ko noon tournoi on woni yahrude. D'accord. Tournoi on débutay le 15. Oui, dimanche. Hiɗen innitiri monsieur Mamadou Saliou Sow. Oui. Président, le directeur général. Directeur général. Directeur général ASP, ASP 1. ASP 1. Sénégal. Mais voilà, directeur général ASP 1, kanko monsieur Salif Sow. Oui. Donc kanko innitirɗen tournoi o. Oui. Bon, un grand monsieur. Hannde un grand monsieur. Abdourahimi, vraiment, il a fait excellent travail, oui, pour ɗumannagol ɗum. Aray déjà, Abdourahimi hewti ka plateau men ɗo. Oui. Kan kadi il faut que o salmina jama o seeɗa, malgré émission men ko lannuɗo. Oui. Mais en tout cas, oui, vraiment, kanko Abdourahimi, o waɗi golle ɗe annduɗa hoore ma. Enen fof e felcitimo. Parce que kono mi waɗiri noon, ko pire tun o waɗi, sufulen kum fof ari. Bien sûr. Donc wari, hari jamanu no hebuli. Oui. Ibrahima Sori, ko honno yiiruɗa, ko honno wonɗa e soutenirde o tournoi en tant que a jogiiɗo équipe Missirah o? Oui, merci beaucoup. Hannde, ko min halfina équipe Missirah on, étant entraîneur principal. Mais ko ya anndu, miɗo tawa ka commission d'organisation e tournoi o. Parce que ko honɗum waɗi? C'est justement appuyer et accompagner, anndanɗa hoore ma, cette initiative initiée par un monsieur vraiment qui a l'importance de la communauté guinéenne du Sénégal. Pour la première fois, Ibrahima Sori, à l'occurrence de monsieur Rahim. Depuis ɗi téléji men ƴawi ɗo, oui, ko o tournoi ɗo woni waɗde o médiatise mo à 100%. Oui. Parce que ni ayi monsieur Abdourahimi tardi, kono koye radio goo ɓe iwri. Bien sûr. Pour juste médiatise o, encourage kadi équipe uji ɗin. Parce que sa yi en ƴetti joueur jo en addi e télé walla ƴetti entraîneur jo en addi télévision, c'est pas question goɗɗum ngo. Ko fii juste yo ɓe anndu communauté guinéen ko enen jogiti, et puis communauté guinéen ko enen hawti. Donc hannde sina ɗum, c'est pas, voilà, mi wolta fof. Mais vraiment, ayi comme télévision Jama TV no accompagnude. Et puis inchallah, a jotto kadi kama ndaara ballon on, kono noon nayi waɗ ɗum ko on yaw ka terrain, ndaaron ballon on. Ko toon ɓuri. Donc ko toon ɓuri, parce que ko toon ambiance on woni. Ndaarugol mbodo ngon. Mbodo ngon, voilà. E ka fewtuɗa. Na wawi no, parce que si min arti kadi, no wawi rediffusion kadi. Bien sûr, bien sûr. Naarta noon erreur ji ma ɗin e tout ça. Hara ko toɗɗen jama on, ko needi e teddungal. Vraiment. Haray vraiment needi no moƴƴi e ne'agol ngol. Parce que règlement intérieur no wi'i, si a piiri ko a disqualifiéteɗo. Haray ko teddungal e jama on fop. En torike ɓe jeeji ɓe vraiment yo ɓe waɗu needi, ɓe waɗa needi, ɓe waɗa needi. Hey, ko wona needi wo ko sama kala. Monsieur Abdourahimi, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. No martude ɗon e jam? Alhamdulillah. Ɓaɗe micro on seeɗa, wawon salminde téléspectateur ɓen. On taw émission on woɗɗike, kono ɓay en tant que président, mi wawata accirde on ni tun, ndaron émission on. Ça, c'est vrai. Voilà, aray pour la deuxième fois, ka plateau men Jama TV. Ñande on ari, o yino jooɗo ɗon, hande on ari, o jooɗo plateau ɗon. Machallah. Micro ji mon ɗi wona en normal. Formidable. Voilà, donc c'est ça. Haray, en tant que président, initié ɗo tournoi, Pottal fii Ɓantal Suusi Fooli. Ko honɗum marɗon ko yewton téléspectateur ɓen waawen, parce que neɓatara leere men nde lanni. Oui, DJ Bella Dioli, avant tout d'abord mi hiwro monsieur Mamma Saliou e directeur de cabine e am Bella Dioli e mon doyen ɗo, parce que oɗo, c'est pas question de organisation e ma, c'est même mère, même père. Ko enen hawti, enen woni dogude bimbi e kikiɗe. E mi weltano kadi jamaaji waɗɗi lan soutenance, jokki lan ɓe, parce que wona jogal lan. A faami? Ko giggol ngol way noon. Bien sûr. Parce que sa yiɗi hunde, a tawi ko pour ya feewu, ya foolu, il faut suusa. Sa suusi kadi, il faut waɗa. Ko jawle buy depuis e lendi wona yaltinede ɗo. No teddi, no muusi, mais ko an noddi. Sa noddi pour faire plaisir les jeunes. Eɗen jogii koye Fulɓe Fuuta. Kene ɓuri e nder monde o. Mais normalement, ka warɗe wonde o, jama yande enen hiɗen ɗo. Mi hiwro ɗon ɗen e mokobaaɓe amen seeɗaaɓe, e Alhaji Lamarana jooɗiiɓe États-Unis, ɓe siiva émission ma o moƴƴa moƴƴa, wona seeɗa. D'accord. Alay lan hiwrooɓe ɗon, mi hiwro Alhaji. Ngay Alhaji Lamrana, miɗo anndi ɓe. Ɓe meeɗi arde fii ka Tabital Pulaaku neeɓi. O men yiɗi wala Alhaji Sulu Kone, voilà. Ko ɓe quand même, ils sont extraordinaires. Ñanden kadi le coordinateur, Alhaji, Alhaji Siré Labbo. Alhaji Siré Labbo. Voilà. Men hawri ko mawɓe amen. Et je savais pas. C'est que anndi si ɗa waɗde ko moƴƴire, ko Allah hollete. Ayi, combien de fois, une fois, anndanɗa hoore ma, union no moƴƴi. C'est ça. Anndi ko ɗum. Parce que hannde, e téléphone ji ɗi woni e nder ɗin, min mi ronku sa hannde kadi maîtrise ɗa e golle ɗe mi golta ɗen. Déjà, affaire o yahi ha giggol woni e mum. Ayi, mi hiwro ɗon Alhaji Ibrahima Ly, mi hiwro ɗon communicateur amen on, Monsieur Daouda. Mi hiwro Monsieur Daouda Kurkute. Koto. Eyi, mi hiwro ɗon Mamadou Wuri Kura Duɓɓoy. Mi hiwro ɗon Lekki Mone Mbumbuli Be. E koto Boubacar, il fait grand chose. Ha yimɓe naati déconnugol ka WhatsApp. Plateforme. Mais o yewta yewtere ɗi o rectifia. C'est très important parce que ko ɗum woni Mokoba. Wona paykun no wona Mokoba quoi. Parce que min lan félicite mo, courage mo, yo wakkilo. Parce que chacun a son tour quoi. Kankadi ñande goo haray ka makko la weltani o moƴƴa. Lan duwi yo Allah hokku en cellal juutungal e balɗe. Otta okka en battane moƴƴo. Haray ɗo Bela Jooli an on ko joddima ala an e o doyen jo an ɗo. Ko mi wawata yiide rek e nder ko wonɗen fijude e ballon on ko. Ɓe haali buy équipe uji ɗi no ukkodiri. No woodi monotoboji wonnooɗi. Mi torki ɓe, mi jeeji ɓe fii Allah o annabi. Ko fija jala addi en ɗo. Bien sûr. Enen ko jeune. Fair play. Ko mawɓe men ɓe ɓaawo ɗo waɗayno. Manga Sara e Samba Sara, y a pas ça. Non, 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 non. Ko même mère, même père. Si ɓe ari ɗo, wono woɓɓe ɓe noddi lan ɓe ne woni wa duuɓi 20, 25. Ɓe fottaali on équipe e ngol ɗo ɓe bolndirama Dakar, min ni ɓe laala, il faut oublier. So on fotti ɗo, kate onon ɗiɗo, ɓaaray ko onon hawti. Yalton ka poule mon. Arrange on ton. Yalton ka poule mon. Oya wona P, oya wona DS. Mais monete bo organisiraka o tournoi. O tournoi ɗo, ko pour aduna on fop. Yo ɓe ndaar exemplaire e men, ɓe ƴetta e men, ludda. Parce que wona ɗo tun. Pottal Suusi Fooli, c'est un scène. No jogii médiaji buy, ɗi anndanɗaa hoore ma no arde. No jogii programme ji buy, ɗi anndanɗaa hoore ma no arde. Bela Jooli, min jokke koyɗe men yawde, no gasa bientôt, partir de mercredi walla jeudi, ɗen dame ɗon kadi aray. Ɗum ɗon fof haray ko fii jeunesse on. Bien sûr. Et aussi, il y a Fils de Marga, ko centre de association on no woni, parce que wata wolde sam makko. Et puis paykun kadi no wakkili, no courage, min no mo wata o décourage, kanko e groupe makko on. Mi hettike son makko on. Voilà, parce que ɗo sa yii hunde yaari ni, ko fuɗɗode nden muusi. A wata jibinde boobo hannde, dande ñiiɓa hannde. Awa, c'est la même chose dans le travail. Mecce kadi ko non wata. Sa ɓe nanaade paykun kun jannga mecce, avant o wonde makko bata waawi, parce que ƴettay temps. O wona ɗum ɗo. Min na Fils de Marga, yo courage o, e kanko e groupe makko on, ɓe wakkilo moƴƴa, ɓe annda ko neɗɗo wakkiliiɗo, suusuɗo, ɓe wondi. Mi salantako ɓe hay fus. Ko woni mi ngaddira woni mi jaɓata ko tappale. E mi heewa haala ha. Ambiance gooto ɓura lan, ka diina kadi gooto ɓura lan. Parce que Ousmane Coulibaly Kanté là-bas ko jannguɗo Alqur'ana ha mi watama haalande. Oui, un grand monsieur vraiment, que je salue au passage. Et puis kadi himo hunji Alqur'ana ko anndanɗaa hoore ma, ça me plaît. Et puis kadi nde wonde min yewtay, min fiinindira, machallah, e sabu moƴƴo, Alpha Nguidou. C'est un ami de moi, long time. A faami? Haray jamaaji ɗin fof yo ndaaro e men. Wata gooto yawɗon fii mone toɓo, wata, et puis kadi équipe uji wonɗi juude ɗin. Sa piyama, c'est pas C'est pas la fin du monde. C'est pas un problème. C'est pas la fin du monde. A faami? Parce que ɗum ɗo ko petit tournoi. Sa yii 16 équipes convoquama. No woodi e amen saliiɓe lan haa jooni de. Sikkuɓe aray nandi wo, mon association, c'est une association personnelle, min ɓe y a pas ça. Wona cotise fotteɗo, sende yahe. Ɗo ko pour tout le monde. Surtout ma les duguntuni. Kono sa noddi siɗɗo ma o innima non, non, a muññoto. Parce que o annda, tuma waɗɗa o yii, la o annday ka woni hom. Parce que Bela hino ɗo, komo pita. Kono pita noddi mo, mi noddi mo, susta yawde inna ko pita o jokkata o notto mani fani. Parce que jikke teddungal no hakkunde amen. Sa nde mi noddi mo wo, ko directement. Sa nde o noddi la wo, c'est même chose. Wona question kaalis. Parce que neɗɗo si yiɗima, yiɗumo. Mo hollima moƴƴere, hollumo ko an ɓuri mo moƴƴude. Parce que olo fuɓɓe, mi annda kono ɗon haalirte pular, nit bu mu la gën a nite. No wona way wo, wata neɗɗo ɓure moƴƴude. Away, ko o wi ko kanko wo ɓurmo moƴƴude. On faami? Ka, Monsieur Ibrahima, t'es une grande personne, dal, eɗa anndi organisation moƴƴa. Ɗa anndi piiji buy e football. Yeetano e musidɓe men ɓe pour l'amour de Dieu. Parce que ɓe plaigneude. E mi sitta seeɗaaɓe ASC Mbumbuli, be ASC Mbumbuli juste. Ko ligne gooto. Kono yo ɓe anndu toujours, c'est les jeunes. Ko ɓee ɗon moƴƴinta ka maɓɓe ton, ko ɓee ɗon moƴƴinta ka men ton. E woɓɓe goo kadi no ton, ɓe 20 ans, 25 ans, ɓe meeɗa fottude. Parce que are ko interdit ka maɓɓe woni nokku goo pour yo ɓe joue. Allah borndiri ɓe ngol ɗo. Ça veut dire que Pottal Suusi Fooli no ƴetti les meilleurs, no waɗde les meilleurs pour tout. Parce que ko kono waɗe ɗo, wona participation 50 000 watta ɗum. Eɓe waawi waɗde. Non, non, c'est pas cause. Il y a certains gens, c'est nous, parmi nous, wonɓe e amen, ɓe musidɓe am ɓe Badugula, ɓe waɗa question ji goɗɗi goo, mi tawa no teddi. Si je me trompe pas, je t'ai appelé. Oui, bien sûr. Min Ibrahima acci ndarnalan ka plateforme to, parce que si mi naati toon, e mi yiɗa manquede goto respect, mi yiɗa goto seytinde. Alors, le vice-président, il a compris automatiquement, je lui ai envoyé, il a bien parlé. Toujours no woodi question ji goɗɗi goo, ko enen hawti, ko enen jeyi ɗo. Ko ko fokkiti ɗo, ko pour men en fof, pour Duguntundi fof, pour les jeunesses Duguntundi. Mo pottike, o tooñi. Mo ɓattike, o malaama. O moƴƴini kadi. A yii, parce que hino ɗo Bela Jooli, min oɗo, je ne peux pas le payer, kanko e wuuri. Surtout ma an. On faami, ko e wallindir, wakkilo ɗon. Inchallah. No wowmi dogirde, wonɗen dogirde ɗo ni, Allah waɗana en kutu, heɓen jam. Inchallah. Et puis kadi no woodi surprise buy wonɗi nder ton. Mais ça, c'est après. Si match ji ɗin fuɗɗike, woɓɓe no wiide tournoi on fokkitay ka stade, gasoya ka njaareendi walla y a pas ça. Ka fuɗɗi ɗon ko ɗon gasata. Yo ɓe waawu hoolaade. Ka fuɗɗi terrain Yaakaar ɗon, ko ɗon kadi terminta terrain Yaakaar. Chaque dimanche ko quatre match. Et puis kadi no wonde chaque dimanche ko deux match. Non, ça veut dire que ko deux équipes, ko quatre équipes jouata, mais ko deux match. Ko quatre équipes jouata quoi. Ko ɗum, ko quatre équipes, deux match. Deux match quoi. A faami, kono pour yo yimɓe, musidɓe amen, no metti faaminde, yo mon frère, miɗa anndi ko mi haalde ko. Oui, je comprends. Parce que woodi hannde nodduɓe haa mi, ko min tama ya waɗa intervention. Wo ko e men haalu, ko heure ji, ɓe joué ɓe troisième dimanche, ko l'heure ji honɗi ɓe jouata. Min, mes frères. Ils vont recevoir les convocations. Non, kaydi, ils sont là-bas. Les convocations, ils sont là-bas. Mais ko ɓuri sattude ko si hawri anndi fof wawɗo no mi wayi, wona fof janngi. Wano menen ko expérience men yarata. E hakkille ɗen e needi ndin no men ne'irano. A faami? Parce que ko doy jonnaali ma wo bigi baga jonnataama. Ko needi jonnaali ma wo borre needi jonnataama. E wiide noon Ibrahima no neƴi, Ibrahima no moƴƴi, ɓuri wiide Ibrahima no boni needi Ibrahima noon. Bien sûr. No woni kala bande. A yii, vraiment, haray min miɗo weltani on moƴƴa. E jeunesse Guinée o, surtout maɓɓe ɓe Duguntun ni, eɓe Joohere, ɓe Jenjeng, tunti ka amen ɗon, haa yaara Kokuma, haa yaara Bunaya, haa yaara Kura Doɓɓoy, haa yaara, comment dirais, Souleymana Dramé, e Souleymana, comment s'appelle? Souleymana kadi goɗɗo gon ton, ley kankati. C'est un bon gars. Rapidement, o annda yimɓe no mélange amen ton, o haalna fiyan automatiquement. Lorsque o veni, il paye pour les adhérents. Non, mi ndaari mo haa mi ronki, min ni vraiment ko pour hoore ma waɗɗa. Anta kono ko janngo. Wallahi. Ayi, vraiment mbela, min mi weltike moƴƴa. Merci beaucoup. Merci. Voilà, Sori, dernier mot, parce que déjà émission on lannino depuis 20 minutes. Vraiment, vraiment. Voilà, on nous m'a dernier mot. Vraiment, merci beaucoup. Haray en nani président on, haray ko haali kon. Vraiment, c'est monsieur à remercier. Merci beaucoup. Et à encourager aussi. Anndi hannde, ko ɗum wonde yewde ɗo Bela. Hannde communauté on, faut que change en Bela, si tawi moƴƴanay en. Ouais. Anndi woto goɗɗo goonga ɓe a son, ce qu'il y a, sooƴe kama, sooƴeɗa kadi ka janani. Wallahi. Anndi ala importance. Donc, hannde, ka wonɗen ɗo, ko leydi marndi sariya. Hannde, sa organise de déjà, a ƴettoya anndanɗa hoore ma. Ko duwa kon fof. Ko duwa kon fof. A waɗay demande. Partout. Ɓe ndaara demande ma on haa ɓe gayna. Ɓe sitiya kadi anndanɗa hoore ma yimɓe. Wallahi. Il faut yimɓe faama ɗum dey. Hannde wona fottugol ɗa on tun anndanɗa hoore ma hara no inna, o ko toy nan, ɗum alaa toon dey. Y a pas ça de. Faut que yimɓe faama ɗum. Voilà. Yo ɓe ardu e needi. Kala ɗo police ɗo no équipe jo joueur. Déjà, voilà, wona taƴugol sécurité on no dari. Wona taƴugol makko, surtout ma ka wallu arbitre. C'est arbitre professionnel. L'arbitre, déjà l'arbitre, min mi jaɓante ɗon seeɗa. Hannde équipe ji ɗin, hannde équipe de football ne faut jamais baser sur l'arbitre. C'est ça. Et puis joueur jo kadi ne faut jamais baser sur l'arbitre. Hannde, l'arbitre est le seul maître du terrain. Wallahi. 22 acteurs wonɓe nder ton ɓen, himo laami ɓe fof. C'est lui le chef. On faamude? Oui. Hannde, ndaare football européen. Ko honɗum addi VAR? Hein? Alors qu'il y a combien des arbitres wonɓe nder ton? Il y a l'arbitre central, il y a deux juges de touche, et il y a le quatrième arbitre qui est dehors. Jooni, il y a quatre arbitres, anndanɗa hoore ma, calcula e moƴƴa. Il y a même, il faut, il y a fen ɗo, sa calculi, arbitre jo goo kan no jooɗo takko ɗon, yimɓe buy annda fii ɗum. Ah, kanko woni président. A faami, aɗa wona commissaire du match de taw. Wonɗen haalde fii ɗum. A faamude, yimɓe yo faamu ɗum. A faamude? Ɓen ɗon fof anndanɗa hoore ma, ɓe waawi yiide goɗɗum, ɓe ronka yiide anndanɗa hoore ma. Ko son ɗum sakkitoto. Na ɓen naɓe yo ɓe ndaara VAR on. Wallahi. Ɓay ɗum ɗon caméra ji no cikki e muɗum. Mais yimɓe yo faamu. Ko ɗum waɗi hakkil wooti na hakkil. Ko ɗum addi ko yetta o VAR ɗo multiplie. Parce que honɗum technologie on, aduna on no ñande o ñande en ɓeydoto. On faami? Ko ɗum addi ɗum. Yimɓe ɓen enen kadi, change. Acca ka fotti o anndanɗa hoore ma no piira, na ma, ɗum alaa sens. Non, ça, y a pas. Ɗum ko hay, affaire gere sa, yo ɓe yejjitu. Ɗum lannino. Anndi hay kulle ko ka ɓurure to hannde, ɗum accino ɗum. A faamude? Hannde, sen fotti, ko honɗum organisanɗa? Na ko rassemblegol jeunesse on, rassemblegol communauté on. Hein? Hannde, hiɗa waawi yahugol ka terrain ɗon hannde, mo wayarɗa duuɓi 10, yiyaa mo nder ɗon. Ko honɗum addi ɗum? Wonaa football tun addata ɗum. Ma si na ɗum anndanɗa ko wayti e suka ɗin piiji. Donc hannde sen fotti, enen kadi ko he weltondiran. Yiɗindiren. A faamude? Nafindiren. C'est ça. Se yiɗindiraali, en nafindiray. Jamais. Hein? Jamais. Donc hannde ɗo, c'est la famille qui est là. Hein? Hannde, ta a heɓi anndanɗa hoore ma idée initiugol ɗum ɗo. Pourquoi pas les gens ne peut pas accompagner ça, hein, dans de bonnes conditions, hein? Goɗɗo duwa ko arde ɗon, hay sa hay équipe ma piyama ɗon 10. A faamude? Waɗu fair play. Hiɗa waawi wonugol équipe fair play, yalta premier tour, wona équipe fair play. Premier tour, wona équipe fair play. Ɗum ko needi addata ɗum, heɓa récompense. Janngo, janngo, si on tournoi organisama, noddama, ko an addete noddede. Parce que ɓe inna o ko équipe marɗo needi ni, ko équipe muññiɗo, ko équipe fair play ni. Donc, yimɓe yo ƴettu référence e ɗum hannde. Parce que a heɓata ɗon ka heɓaali. A joue ɗon ha anndanɗa hoore ma heɓa ɗon ka heɓaali. Ah non, jamais. Ça ne peut pas marcher. Donc, il faut toujours comprendre. Et aussi, bela mi yejjiti, garde corps ɓe men ɓen, e monsieur Abbas. Wi tun sécurité ɓen. Sécurité. Voilà, sécurité ɓen. Wi tun sécurité. Voilà, sécurité. Hara accaali hay gooto. Monsieur Abbas, Saliya Camara, e président sécurité on, Alpha Ngidou. Vraiment, haray miɗo salue le passage. D'accord. Parce que neɗɗo anndi si ɓernde nden heewi ko woni ɗon kon, a waawa yejjude. Kono kala ma annda yejjitaama, haray lantori yaafuye. Fof gooto yejjitaaka. Vraiment, Bella. Naam. Moi, je très content de toi. Non, merci. Ko enen hawtiray mi. Ko yewtere men, ko yewtere men. En accompagnay tournoi on. Haa ndaaren ko Allah waɗata. Ko wawɗen kon hiɗen waɗde, hiɗen waɗde promotion. En tout cas, tournoi on heɓi suivi, heɓi visibilité. Jama on fof anndi tournoi on. Hara en salmini autorité e men ɓen fof, wano monsieur Wuri Calere. Donc, le président du conseil à l'étranger au Sénégal. Salminen président Jamala Bari Bari en tant que vice-président chargé de l'organisation, voilà, ka conseil. Salminen Isaka Tog. Le président de la jeunesse. Invité, kanko woni président jeunesse on. Ko invité moƴƴa moƴƴa. E salminen même le monsieur les ambassadeurs. Parce que chargé des ambassadeurs. Voilà. Parce que fof no noddita nde ñande. En anndini ɓe ko El Hadji Mamadou Saliou so intirɗen on. Si Allah jaɓi hanki, ɓe réserve no président Rahimi. Association on. Vraiment, ɓe réserve no association on. Haalaaji welɗi, labaaɗi, fotuɗi kadi waɗi. Saliou Sow kadi engagé ko doit engagade ko. C'est un grand responsable. Donc, c'est un grand responsable. Hara en weltanike jama on fof. Hara onon kadi mi weltanike on ko onon ko plateau ko Rahimi. Goɗɗo waawataama yoɓude, ko ɓernde ma nde tun yoɓay ma. E mo yannganike neene mum e ben mum, ɗum si ɗa faala a ƴetta e ɗi heɓata ɗi ñande o sarka ɗa ta heɓa ɓuri ɗin. C'est ça la vie. Ko ɗum hannde goɗɗo lanndi lan nene ko Rahimi woni waɗde ko ko yoɓay min ni mo. Rahimi ɗo min naalde o yoɓata. Ɓay haray na fow. Kono noon si Allah ɗo jaɓi, ko yoɓata kon an na ɗum yoɓata. Ko télé, c'est ça. Ɗum ɗo ko site, et puis anndi no woodi woɓɓe souvent kam naada e ɓe problème ji ɗi annda hoore ma. Ko société woni ɗo. Ɓe annda lan woni. Donc, hara en salmini jamma on fof, e weɗɗorge jamma on fof, ko ɗo wonɗen émission men o lanni laaɓi poy. Aray noon Bella, ɗo ya gaynu, mi salminay ɓe Misira ɓen. Way. Acca hakke. Non, ɓe Misira ɓen, min piyay on 2-0. Misira fof salminaama. ASC Guémé fof salminaama. Merci. Lagine fof kadi salminaama. Hiɗa anndi noon Misira, hiɗa anndi noon Misira, sous-préfecture Misira on Bella, no composi sept districts. Laaɓay e supporter mon, laaɓay. Mi haalande tun woni sept districts. Donc, Misira fof anndanɗa hoore ma no ɓaawo o équipe. No fuɗɗi Misira centre, ari Nila, ari Kunjeya, ari Saare Kenja, ari Boole, ari Tunte Ba, ari Ɓunndu Timbo. Ɓee ɗoo fof. ko ɓe Misira. Ɗum ɗo fof ko e nder sous-préfecture Misira on jeeya. Donc haray noon fof no salmina han hewti e président o. Est-ce que ɓe yimɓe heƴay ka stade? Awa gasi, awa ko ɗum no wasi mi haalanma. O tournoi ɗo no mari dimension. Hannde ɓeɗo ko préparé kon Misira. Ko ɓe préparé kon, min mi wata haalde fii ɗum. Parce que ɓe wila pour la première fois iɓe participa e tournoi grand sac. Voilà, journée mondiale. Surtout président on. C'est ça. Président on, monsieur Ibrahima. Fof no anndi mo, monsieur Ibrahima Castor. Hiɗa anndi ko kanko woni président de comité de base Castor on, hiɗa anndi ɗum. Ah bon? Non, non, vous êtes prêts, hein? Voilà. Donc mi ha ɗon mi ha ɗon han hewta monsieur Ibrahima le trésorier. Monsieur le woni fodde bo yanataake. Mi haalnima kadi caméra. J'ai pris le meilleur. On est le meilleur. On va voir comment ça va passer. Non, non, non. Ça, c'est le meilleur qui gagne. Voilà, ouais, parce que compétition o, c'est lutte des champions. Merci. Est-ce que la meilleure gagne, hein? Et puis match ouverture o, mi anndinte hari tournoi ji waɗaka. A yiyay ɗo payle ɗe joyɗe ɗe anndanɗa hoore ma. An a sikka haray sa haray ko tante DJ Robba en tawi Samuel Eto'o e woni tawa le ko Wawi wayntade, il est clair. Merci. Merci beaucoup. Aray, merci, en salmini Housay, kamɓe hôtesse ɓen fop. Housay. E président o, président on. Housay o arti. Président on. Ousseynatou Diallo, ha? Voilà, Ousseynatou Diallo. On ko mo Labe. Déjà, imo Caaroy ɗo, mo ndaarde émission o. Salminen Mamadou Binta Robos, kan kadi mo ndaarde émission o, Boubacar Horeya, As Média. An kadi ko fii alliance sous-région. Non, As Média, non, ɓe ndaarde, ɓe ka page Facebook, ɓe ndaarde émission on. Salminen Général Bari, Général Bari, kañum kadi wonɗo to e Gambie, mo ndaarde émission on. Kanko noon, so Allah jaɓi, Binet no toon le 4, lala. Binet no toon, so Allah jaɓi, le 4 et le 5. Inchallah, le Gambie kadi? Way, Binet won toon. Ana ɓe wulɗama mo kadi? Non, an kadi. Toon neeɓaali? O, way, Binet heɓi 2 ans hammali Gambie. An ko le 4 ɓe wattiri ɗum on? Voilà. Ila wiide hari koko ɓiɗɗino. Aray, merci beaucoup. Aray, en salmini jama fof. Merci. Salminen kala mo ɗo marno heɗade. En tout cas, au revoir. En e lundi, so Allah jaɓi. En accaali DG on. En e lundi. DG. En e lundi. Inchallah, e lundi, ha? E lundi, 14h30. Monsieur Ibrahima Kayere. Ciao, merci. Merci.